Chotu mami jagudo daldo dan Teuniti day kodo fo Galo mufia Maudo gonyido Suko donyo Kode ngure Pele pele jiko jika iko nyende fo Waire don taute don sabudo ko kale kali Allô? Waaw, Diana Mbaye ça va? Dangay température sell. Mashallah nga lewri. Dan tan mashallah ko def don hirani. Ay, galle men o de joni ko galle malikash. Galle ala nyamtu ala yartu, ala kadi jam. Allah ne seedi emina mayi hege. Minen fo min pooji min bayna bone. Ay go handa ko min namtata. Andi galle kay so ha wiyama galle malikaji andu feere boni ay go suusa wida jango horeedo fo nawe la har hulbi ni tan halta ko dejjo ha Allah no seedi ko min maybe heege mon gaddu hirande d'accord ala problème wala fadi mon wala hirde parce que mata wonde estomac mi suusa kane o d'accord ok merci. Esirabe? Naam Diallo. Jarama. Selli. Nalato. An kam ko firte jarama. Neddo kan si jarata wono jarato. Ala wondi min pamta jarama minen firti jarama ko banda neddo mojjere wima a jarama. Kono non kadi. Neddo no wawi wiide jarama. Ko a jarama tu. Tana wo ala ton idande tana ala. Si tana ala hare ko jang wodi. Si jang ala hare ko tana wodi. Ko dum wadi ene wiya tana wo ala ton. Jarama. Jamtan. Amasude. Mashallah. Alhamdulillah. Yawo. Alhamdulillah. Jamtan. Harika alhamdulillah. Ya bandi mon takki channel ko to jarda. Hande dey mi dawno. Ije, ko makka dawde an gorko modo kelli faade? La wawi seeɗa ɓoyi hanki mi nodda ɗo. Townugol jaare nawa dow mine barasi. Jaare woni channel. Ko na natti wawde Diallo hankandi ka mawɗo. Mi golli noon mi golli 8 heures ha 16 heures. Ene moƴƴi hende. Anni ton ko ani lala hen seeɗa min dawi ha min jippi mi dari mi landi tu ɓeyni patron ko janggo arata fi mbuɗi ɗin. Gasiɓe wakkilo tun minen pullo yiɗo hande ko golle men hande. Haali go hande fulɓe gandi kam ko golle. Kono isiraɓe komi naata ko miɗo nanima ɗon haala téléphone. Haali go hande. Isiraɓe neddo si Allah fawanima basal ta jabu wande no fatani wonde de min non siko sagan wonno isiraɓe yewtu e kaali ɗo o acca ko nangi kon imo itta dépense imo ƴonda ɓeeɗo ɓe defa defgol ngol Diallo hande haɓɓo tum neɗɗo si a haɓi e ɓe guure ma nde na ɓe guure ma nde tum woni toon an iɗo ɗo ɓay ka nene makko no way wo no way woto ɓe hippu ɓarme on ɓarme souvent noon si hippama e galle hoɓɓe ɓen hoota e goy kono Diallo kaalido feere fof o waɗi ko rewɓe makko ɓe goni ɓe moƴƴani surtout noon ɓiye o kaalido kala ko neɗɗo foti wadde galle mum kaalido ene waɗa min meeɗa heeɗude min meeɗa ɗumɗude ɗo meeɗa mankude haydara koye rewɓe makko goni kono kanko Allah ala e makko dalanda wayano ni neɗɗo si wayi ni ko aade andama to ne hulɓinide ko ɗum de kaalido kay so waɗi ni koye mabɓe yii ɗum sinno koɓe rewɓe moƴƴuɓe e rewɓe exemplaire uji haydara mankata e o e galle kono ɓe gona yimɓe ɓe gona baɗum kay alay saago kaalido nanga poos mum wadde menen kadi men tampi non kam la wi so mallol sancani jubbol kalmo hulani yo jaabo acca an kaldemmi ijam ko kalta an min mbiyata acca joni acca mbay hoore mum la ilaha illallah yow ɗo gillan keɓɗata haala téléphone ma ala ka haalani so min neɗɗo so yiɗi mi mbaɗa hunde foof tan ka haalani indam walla rewani ko fandi ham haajam ala hen mi wonda an kam mi anda holto gummiɗa golle piyaɗo vertement muuso guiri guila naɗɗa saalu guiram ndi fuɗɗi muusi cikkata hande ko guine gonɗa ɗo Sénégal kuluruji ma kewɗi guine kanata ɗo
ko heddi ho ay mawɗo so yiɗi hokkude respect kañum hokkata hoore muɗum nami nawluɗago mako galanda woni nawlo mako amin kono ñakki joni ko min e ma wona min e dalanda gasi kadi enen ɗiɓɓe e mbawi yaadude sahani saabu sa yayi ma taso ma muntu jana maya wiya ko min jaaɗum ndewona ko an e babam min e dalanda aɗa wona gotum kono ko min surrata baba ma golle puyɗe no foti laabi nodduɗa ɗo kaaliɗo walla wona mbiyat noon min teyi min teyi an hettata wiide min teyi aɗon kalantuma ko mbatta ɗo fof mbeɗa andi o mbi be am ko gujjo o mbaɗi hunde fof fenande arte moɗon ko gujjude eyyi mala ko kanko an moftantamo baba hokku hoore ma joni joɗɗa joni mawɗo mbiya ɗo ene maaro mala ko an hande man holto Guinée andi maaro Guinée yiyata maaro tan koye ñanka tan onon ganduɗon ko pulow ñambi futi toori saha ɗum ganduɗon toori so woni ko minen tan fiyeere ni kama picca o a heɓata ɗum baba an ko fenade jokkuɗa min si a renaki tan hakkude ngal mi sofinte min damin e ma ono haalde o ko bonɗe min ko min e mbawe ko bonɗe israɓe iɗon andi ko woni bonɗe mo dawnomo iɗon andi ko woni joni gasi min joni pas de négociation fi tan soit tranquille yo may kala wonɗo ɗo ko fota wadde mi piyaymo ha on tigui mi jooɗo e ɗo mum gonga made billahi mi haalanimono eyyi gasi fiɓe si allahu lan ɗon jaaɓi ɗum min wima noon israɓe soit woto hay fus mettuma inchallah an kala yimo ande an ka neɗɗo moƴƴo eyyi heccan ko ɗo mi waali jemma mi waali tun mi hoyɗi ide naata avion ni ide yahama ɗiɗay goɗɗo fo ngalo mum fiya mawɗo goñiɗo sukkotoñowo oɗe ngure pele jikkoji kay ko ñande fo entré jeeyi baw mbaɗa e tampere jeey aɗa lelide mbar wona haydara allah e jeey min kam ko téléphone tan eyyi mbaɗa e tampere mawɗo machallah jaari nam bammade koko jaaki jaafude ko woni mo sella gorgol ma Aissata Sy si woni sella eyyi ko heewi an mbi ko jahannoɗo guese o ngabbe dow saret o naati sukku so yani o ardi junngo am ganduɗa junngo o hel am ganduɗa junngo o foti an mbiɗa ɓe nayimo hôpital o saaha hay fissinɓe ngala o wiyam walluma e uñan jeegom 30 000 fuɗon koɓen tampi e yirmoɓe hillifaɓe ndeysan e jaa gese eyyi yurmini kadi o ala poftino woni ko ɗum woni pone o Aissata tiiɗi hoore Aissata mi haali ha mi tampi e baw ko hol so juuɗi mum waɗantamo ɗum ko ɗum ɗon tan an woppu so ay neɗɗo jabru Allah ay hande caɗele heewimo o noddi kam min toon dañandi ko baɗɗe ma yakar tan ko ɗum ɗon ko baɗɗe ma yakar kadi an aɗa andi fuura kam mawɗo wawa jooɗa toon mawɓe kala mo jiiɗani ndeysan ne yahane arta mawɓe poti rena saret aji mawɗo kam sa yeehi ha yettima certain âge rento saret min hande o jaaki wawi ɓeydi kam jakere sowaɓe kadi bonnide ole ndema gandi ko mawɗo ɓe joli fonno kadi ko yaaru 500 min kay jaari joni noon sona mi nodda mo wiyama mi ala allah baba neni an kadi kaaliɗo mi noddumaɗo pour ha jewten seeɗa mi faala noon keɗora kam e hakkilta heɗorani kam e ɓerde par ce que a yi situation galle o no wayi kaldu ko an woni kilifa galle o kaldu joni a dawal law jenga jippade o situation galle ko an tan wawamo change de hay babaji amen wondere ndero galle ka ɓurni mine hen droit e dow minen donc wat effort muñana minen jaafoɗa waɗen régler situation trouver un terrain d'entente enen fof joɗoɗen en famille par ce que après tout ko an woni kilifa o mais si mi yima ana waɗa goɗɗi ɗi ko weyɗani
Apare ay dalanda min ko gonmi wurde ko oɗo saha min tan e Allah gandi ɗum te mi wiyata an e jaari onon pawi kam ɗum kono oɗon jeeya hen no gonirmi ni noon ko ni goppirton kam hande situation o change fof walla ha min nde change situation o koye saale continue mi walde no mbirunomi ni son naati mi yalta son jalti mi naata ba ɗum ne hersini neɗɗo jogo yakar mum ala mo yakori sona ano yan ka jiɗɗa o jokkidemo mbaram mo ala noon no waɗa kono foro wima hewan 30 000 baba 30 000 jogorɗa noddidde téléphone mbiya ala baba anne neɗɗo waɗema yakar mi baba ala 30 000 baba waɗi seeɗa mi ala 30 000 ɗo ene ɗum ɗo am waɗi sabde waɗi sabu mbar waɗanima empêché haydara non ala probléme min mami nodduma sah mi ƴewto no ɓandu waɗi i armi haalama noon ko joom gacce de no jiiɗamo ni o yiiɗa hay goto tina rafi makko min Aissata jiimi neɗɗo mo ganduɗa so rafama yiiɗaɓe neɗɗo wiya ɗum mbaɗɗa e ɓandu o suuɗa rafi makko boom eyyi kono neddum heñineltamo koma andano goodi eyyi sona ɗum mbaɗanmi de sa ɓeydani kam moɗo ala neddum fof ara mo ala mi usata so jigno ko ɓurɗum ndi mi neldamo mbaɗandi ɗum min mam haalambo noon mami wi ɗum toon tawɗa kam ɗo mi ala hayda mi jogaki no feewi ɗum moom ko mbiyamo tottuma ɗum de ala ɗum fof jarani ala wop mi haalnamo andi ɓe fof ken goto teddungal dasataki wawi andi kay kelɗo kay kalis makko no herti no hertini usut wona surtout Aissata gandanɗa ko miskinel Allah tan ñamani yarani rengi sambe de yo Allah waɗema barke yo Allah waɗema min ko mi yaha mi nuldamo ɗum e babren o roɗi de inchallah e jaari ala gam no mbaɗani ala probléme a wallata kam uñaji ɗi ñamla kam ɗum won urgence goto men baba eyyi ko dépense tottumami ɗi eyyi tinno sabi Allah tan ɗiɗo ɗiɗi ɗum tan keddanam addumi e laddam fof aɗi ardi joni sa yiɗi kadi hokkuma kadi janggo ñalliren noon aɗa wowi Dakar an wowi Dakar tan nandani ba joni mbeddo e mbaɗi client yimɓe janamɓe yayi annabi baba heftat halis fare ala min ɗum kay ala probléme ɗum wona kalisam kalis Aissata tinno sabi Allah lugonta baba nen ane yaltene wuulan nene baba nen yayi nela tinno sabi Allah ndam dépense o eyyi yayi Mahamadou Rasulullah ala basi ko Allah jogi jaariyelam yo Allah waɗema barke yo Allah waɗema barke jaari yaltuna mi kam ɗum fof jalana woñaji bini wala probléme mais oɗo mère mo sellani mi yimmirawo mi fuura ɓeni tambi soit ɓe gandanaɓe haɓen jaa tan haɓe dogata ɓe darto yimmiraɓe tan gontide ala hankkandi mbawiraɓe nder galle fo a jaa hen fof ko hen jiyande sa yalla waɗan on jaam sabu onon on ganda jam on jiɗa jam mi moɗo woyenno woyi sayo babiraɓe mon onon garon ɓeydoɗon hen kono yiɗɓe kam warde onon on pamɗi e warde mi ni no gonirmi noon ko ni kontiranmi wonirde hande parmi pour change situation foof mi change ɗum te wona an tahata mi change ɗum walla jaari tahata mi change ɗum sabu mi hollimon moƴƴere mi hollimon teddungal mi hollimon neware kono onon ganda ɗum joni noon goniren ni te sa sikki oɗo discours ma tata change de ni no mbami a funti hoorema sa haali e sa haalani sa waɗi e sa waɗa décision ko min welate mi waɗa ɗum mi change te ɗum kala nde beelami eno berirami ko nden wonata to somi andino ko ɗum tahi aɗa noddami mi jottaho ɗo ni saka mboɗo heɗoma mais galle o ɗum heƴani ɗo de i comportement ji heƴani nder o galle ɗo ala meɗo minen nande koño fof mais ni si continue han ɗum weyɗani eyyi galle o en meeɗa andirede ni kono ko yunti gandireɗen ni il faut gandone minen komin neɗɗo ɓernam nde ko tewi ƴiƴam woni hen te mboɗo tina ko neɗɗo tinata ko tinan mi tampi ñande fof mi nodda mon e jaam on ganda ɗum goniren ni te woto noddi tam ni eko fate ni bamma noon e bamum jaari min ko safrata ɗum mboɗo andi ɗum onon ɗiɗo kam kamon mi lijjitani ɗum taw kala nde potmi ɗum lijjidde min mami lijjid ɗum mais au moins mbaɗami noon sutural ɗum ɓuuri
mbala même to suudulo faala ma hawala da do wala wala kallo faale ma me dum buri ko walta saldo kala tawdamo do annana min en fo mi walay suude sangane mi walay suude dum buri dalanda mi walani il faut wala ni mi walani Mami jagudo daldo tan teuni tidai kodo fo galo mufia maudo gonyido sukodonyo ode ngure tele koji la agondo ya ta edundo abu gopol sitawi ko gopol awada ta pani awada ta pani dumana aya dunno way teddu ni kondo ko jaago jon nayta ka ko hombo ba mo payande mi hoto gine mo ahondo mi hoto gine acci fijirde lan way acci fijirde lan an kadi non acci hondo metu hondo ya go ya ta gine homo mayto baba hay goto mayani nene mano to baba kalidu joni hay haala welga sa mi hebata e dow makko hay largol sa o laratama simi natti o yalta simi yalti o nanta sa mi yeehi ha min darsinima kalidu joni oyidama ka giɗgol makko lanni mi toraki mo non dane hokkani lan dane komi yahay Guinée mi jooɗo toon ha hakkille makko si arti mi arsa o adanayla mi arsa si o falama mi arsa mais solution woni fata tan mi yaha daranda o change komi baɓe ma min jibinma anga hotalde komin faalaɗa yomi hootu yidda ko wi jetta sako amo wada civilisation balisement o yaaden ha garage inala baba en on tuma nayi ko ɗum faalaɗa mbiɗa wawi wadde ɗum de dalanda habbo tum min mi haalanino ma gara yoofu mama salino toon ñande o mi haalante ɗum ɓooyi no yaraka kota mama saliu sangal ka ɗo woni miɗo jogi kam yaagoy fi dankonoma tan ko ɗum waɗi mi ari ha ɗo min wondi ɗo an gonɗum mettuma ha ida inna ay hoota a yahay ɗumanni bako mi haalnima ko metti kam ɗum ɗo jari yawgol heɗo lam hay e nokku a yahaali en yahaali jooɗo ɗo dankoɗa moodi ma ayi a fuɗɗoto no wanoɗa commencement o gayniroɗa noon gorko ko boobo a funtay si a funti o accay nene ma lando nene ma sa gayni ɗo nodda nene ma téléphone landoɗamo est ce que nene si a waɗi ɗum ɗon a waɗi ko hay e goto mo lagine waɗi an sa jetti o valise ma a hooti lagine ga tippuɗa koyngal ma wo hay goto e rewɓe ɓen to tippata ton koyngal makko na ton wonayta goy nene ma meedaro ndaade bagage mum no yaltanaran galle ɗen hay e goto e musidɗal ngal waɗali ɗum tawo si a waɗi ɗum haare ko goo an si a faala noon gaccenɗalan gaccende nene ma waɗu ɗum min si a faala en yahay min ɗum ɗo mi ala hen probléme koy miɗo wawi yaltude yehen kono ko annilan kon ko ɓaylilan jogui ɗo sañje mi fuɗɗike sañje jananɗo mi ñaami avance mum ko ɗum waɗi sinano ɗum ɗon hakkude Allah aɗota ko lan dalanda na min jibima na min woni babe ma ta waɗu ko nene ma waɗade ha joni ittu jungo mako ittu ba min sukkuno ko ɗum woni aya haali valise ya ɗum an ko honɗum heddinɗa ɗo ko honɗum heddinɗa ɗo accu nda bobo mi jeeyima
naatu jooɗoɗaa lootoɗaa haa laaɓaa boy ayi akana ayi debbo ɓuraama ndaaro tun no waaɗaa ni asika immiido aljanna funtungo naatu fontoniraa e moodi ma min mi yewta e makko hakkunde Allah jooni dewgal ngal naa an tum a waɗay sengo ma mbaaɓe ma waɗa sengo mum mi funtonira e moodi ma mi jeejiima yandi fi Allah naatu yahu lootoɗaa waaloɗaa a jaaraama booba am a jaaraama mi weltanee ka Allah mi weltanee ka ma non dey mbiɗa waawno yaade koy sance on lakan kaasi ɗo sance ko ɗum waɗi galle Kalidou galle Kalidou galle Kalidou Ijam ma fi ɗo joɗɗa min de seeɗa ma e ngol laawol kono ko ɗum wuli la ilaha illallah tourde janomi tour amen les femmes artistes ay toon de janomi bawɗe Allah ça va selli han jam tan kay ñan galle mawɗo yeewi koy to ɓe ngoni ane galle o kam imore jo waɗi changé Ijam an tan gotel joɗɗo to heddi ɓe ngoni sikku ɓen to nder de walla fam bimi walla fam amin ça va mbaɗɗa e ngudi ɓulet indoe ngudi jaw an to Kalidou woni Kalidou Kalidou yalti toye ima taw waynaki no yayi hande nene en parlant de Kalidou e fuɓɓalɗe Kalidou ñallani hirnaki ñano yaltay way donc an woni nene makko tagal ko yidama waɗa komi faala haalda e makko par ce que e ɓiɓɓalɗe Kalidou koye salto walda si o yonta e min même ko jaari te kala komi waɗimo ko muusi o muñanonno minen par ce que kañ addi minen ɗo galle ɗo eyyi mi nani haala ma kono jaari Delenda an e jaari fof pote yam min noon yontimi waajo hoore ngol ɗo laawol kam gargolam Dakar koye probléme uji tan naane koye erreur aji kese naane o boy mo naatodiru ari ƴetti 40 000 men boyo ñaame yam ko ɓuri 100 000 boyo ñaami ha galle o kam mi jiibi galle o ha galle o natti welde te gila ngarmi kam tawɗo ɓiyam no jooɗi no waɗi stable hay stable maɓɓe fof min bonni ha ɓurmi hersude noon ko dalanda omo nehi way mi waɗi feere tan ha dalanda woni neɗɗo finna maɗon mbaɗa foti waccade hooram ceero moodi artir hakkille ma mayde no wodde dakko mbaɗanmi komi fawandu hay nokku ɓiyam nen ɗo so jignaɗo no dañana ɓiyi ko haqqi min kam mbaɗanni jaari kam so tini ko mbaɗanmi ɗo ko fof ala ñane hen bonat wawi dara mi waɗa ɗum géré mi waɗi géré probléme uji ɓurdi wadde critique ɗiɗo min mi waɗi ɗum géré min kam no waɗa hande eyo hande mi nodda Seydou Ndiaye Belgique min mbeyri jokkodir kuppon momi wiide bon allo ay neɗɗo ne foti wadde respecté joom galle mum avant tout par ce que joom galle ma yima yidma adduma e galle aɗa foti wadde ɗum respecté a faami kono onon on nananani Kalidou sinno ko Kalidou wi ko ɗum mbiɗon e kono onon ko belɗon fof ɗum batton woni an woni jaari onon fof ko pare nden noon so ala respecté joom galle ma wona ko jiɗɗa ko joom galle ma waɗantuma annen wona son kollino nehade kono kolɗon kon bonɓe neeti oɗon mbaɗa ko beele ɗon e galle on kaldata yon gon galle goto hirande wotere bottari wotere a haaldata e jaari haaldata e ma
hay son birtodiri ni o rewat gauche o rewa droite pour quelle raison enen tan gonde oɗo galle hay goto jillani men hay guppol so jaari no wuppaɗa an ko ɗa ndewata hay keppuji on dendan pour holɗum aduna ala solo yimɓe so gondi yo gondir saabu Allah par ce que a vie ala hay nokku Allah waddi mon onon ndendi gorko goto ko Allah waddi mon ɓe Allah waddi kay ɓuuri waddade hein kono aɗa holla bonne daaɓo jaari no holla bonne daaɓo onon ɗiɗo fof kaalido addi mon ɗo on mbawa wonde yimɓe gonon yimɓe on mbawa cakkon feere par ce que min hankandi jeune e mar chaque jour probléme chaque jour haala yo wat limite hein so baybiraɓe mon baddi onon fof ko wondi mon hen kam ceerno Modé Diallo yoɓe bardir yoɓe piidir ko haajuji mon ala hen a faami nangu jaari nangu ma ko Allah waddi mon ɓe Allah waddi noon ɓuuri waddade min ko ɗum tan woni hen haala kono inchallah so kaldu ari mami haalde makko inchallah lamɗo jaɓi haalda e makko par ce que après tout kay woni kilifa kay fori minen noddude somi woni kilifa onon on jaɓani wonde sukaɓe holno affaire yarata welli wambude kay ko jiɗɗo wambede kono mo yiɗa wambede kay hay on hay goto wambata ɗum hein onon début o hay probléme goto ɗon ngala babiraɓe mon gara han mon fo hande fuɗa takki pour holɗum wone yimɓe son gonni yimɓe tan kaalido wona neɗɗo son wona neɗɗo kaalido ko yiɗi wadde fof yo wat neno ko wona entendre rek ma entandi ko onon liggini koye mon neɗɗo waɗa respecté joom galle ma avant tout ko joom galle ma son mbaɗani kaalido respecté holmo mbatton respecté hein onon hay goto mbaɗa respecté oɗo galle kala kalɗo nde won joɗɗo no hoore mum pour holɗum holno yimɓe gondirta galle kaldata hein kaalido mo resma resi jaari hay goto wawa yaade ɗacca goɗɗo on ɓayde noon ko noon nangodiri han poof tan ɓuuri min de ɗum gandumi hen keddi ko ɗon mi anda hen hay batte Ulago jamma nder galle kaaliɗo woppitake goto